Bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. On fofnama on gelanama khairuji ɗuɗɗi duniya be lahira. Moɗon bi'eteɗo Abdul Kadiri Abubakar inchallah. En wardi be video kesol dow darseji meɗen je en bolwanino Kenya. On puɗɗanno ekkitingo sobiraɓe amin, bandiraɓe amin e photoji montage je video je photo kadi inchallah. En ɗo tokkitini darseji majum to Allah laaɓi ɗo hoddiri en kollina en keɓirta application ji man. To hande en kollan ne a ittiranta photo maɗa jamum to yiɗi montugo man ɓawo maga, ɓawo photo majum ittana photo majum hunde ɗo background mana, ittana photo on ko woni ɓawo mana, acca photo on vide ngam heɓa monta photo majum. ɗo manan en hollata hande hidde ko to Allah laaɓi ɗo hoddiri ha video meɗen kaɓɓugol garangol bo en kolla ne montirta photo majum inchallah. Amma so to mi laari abonnement ha chaine am ɗo continue ɗo dilla yeso, bimana mi heɓi on ɗon abona ha chaine am, on ɗon partage na sobiraɓe moɗon ko bo groupe ji moɗon, kala goto on fu to fotti be link am je mi yerɓata link chaine am be link video ji mi yerɓata on ɗo, o hosa o kanko mo partage nder groupe ji mako 5, kala goɗɗo goto fu groupe ji 5, kala goɗɗo goto fu groupe ji 5, kala goɗɗo goto fu groupe ji 5. To ɗo man ɗo hokkana min sembe minima min tokka waddango video ji majum. Amma to banni man waɗata ko ɗo gaskiya, to banni man waɗata ko kam anytime, bimana ko nde on giyan video jen kaɓɓe darago, ko golɗo ngol hande ollo to en gadi en laari wala ko ɓesdi video majum darorto banni, haɓɓata lorago warugo fahin. Ngam to min ɗo garano video nden min gi onon ma on darata video ji majum on partage anta sobiraɓe moɗon kanni min gadiri video ji majum, amma to on ɗon dara video on non partage min gi chaine bo ngaro ɓesda maunugo, min ɗon dara abonnement ɗo ɗuɗa nder maga. To min bo min tokkan waddangon video ji majum ɗum hunde on je sai to on ɗaɓɓiti garani on be ceede, amma mi wari min bo mi efti maranan on mere to on abonan ha chaine amin. To nden on abonata kam ne min gadiri video ji majum bandiraɓe. Kofna on gelanama hairuji ɗuɗɗi sosai, en nasta nder video majum bana ni. Application ji en kolli en télécharge tawan ɗo on giyan application gotel nda ɗum ɗo background eraser haɗɗo. Nda ɗo on application majum background eraser to a télécharge. To ta wari a nasti ha background eraser majum maɓɓitante bana ni. To maɓɓitani ma bana ni a wara iya ha load e photos, ta load e photos waddante bana ni, bana a laari waddaniyam ɗo. To sai a wara tefa photo maɗa je a yiɗi ittango ɗum background majum haɗɗo. En tefa masalan nda bana photo wol am ngolɗo kam ma joɗi oɗen ɗaɓɓita ngolen non dari. A nasti bana ni ma wara tefa photo maɗa je aɗo dari ngam heɓa mawtugo majum welana en. Nda photo wala ngolɗo miɗo dari, ta yi waddanma bana ni sai a wara iya haɗɗo don, ta yi don to nongi photo ji ɗo na soji ɗo nda ɗiɗi ha dow ɗo min on monti hunde am, ngolɗo be ngolɗo je on giyata ha dow ɗo nda ɗi to on larata ha mi ɓaddinana on giya afwan. Nda photoji ɗiɗo ɗo je on giyata ɗo min monti hunde am be téléphone am, mi ɓe bo'inani am ɓe ngurtinani am, mi monti mi yari mi hokki machine tan wurtina en wari mi takki hunde am ha suudu am. To onon bo to on ɗon gondi ha chaine ha nder on ɗon dara video ji on ɗon partage no sobiraɓe moɗon, min kollan on no montirta bana ni majum. To waddanma bana ni sai a wara iya haɗɗo, nda haɗɗo a warata iya je a yiyata ɗo nda ɗo, ta i dow je ɗo sai a wara nangani, ayi nda ɗo ittani ko woni ɓawo majum pat ittani. A yiɗi bo wara iya dow je ɗo ongi a waɗani
ittane ko woni ɓawo mara pat a tokka wara ala be hakkilo a itta. To a timmini sai wara iya haɗɗo don haɗɗo. To a yi haɗɗo a angastiri photo majum. To amma min mi ittirta gallo en lorogal application meren je fere je ngotawɗo amma kanga kam tabbitina connection maro maɓɓiti. Te application man dangano ɗo on photo editor ɗo on application majum. Ta nasti hatton sai wara iya add photos. Ta add photos en ɗaɓɓita photowol meɗen nanewol gon dangol ɗo on photowol meɗen nanewol majum. Sai ngara iya haɗɗo effect haɗɗo. Ta yi haɗɗo sai ngara iya nda background. Ta yi haɗɗo sai munyanagol. Nawangiɓe ittani am ko ɗume wala ko lutti ɓawo lutti photo am tan. To en manake photo ne je itturen background muɗum jango dow magol ɓuren hugo sai inen flashel je ngirton do sai inen dow ton. Sai lorora ina haɗɗo. Timmi a angastiri photo mara majum a angastiri ɗum nasti telephone mara. Sai wara wurto kadi. To ɗo on bandiraɓe ragare video meɗen je hande inchallah video meɗen je haɓɓi wargo dow en kollante en haɓɓi montirgo photo majum to Allah lamɗi hoddiri. En ngala haje videoji meɗen ɗo tokka ɗuɗugo sakko waddana en soyde laraygo video man iga fuɗɗam ha ragare. Video jan tori ɗon dammaro mi andi billata on ha largo video majum daga fuɗɗam ha ragare. Ɓe ɗo miɗo en assalamu alaikum warahmatullahi.